min kay mi woɗɗan a yiyani wona ko ɓi anne ɓi imam o ɓi imam o holo mbi imam pour ko wiyete Aissa kañum arno ɗo joni he sehil joom suudu yero oy gasi on Aissa min nanani dilla mon caggal to gonno ala kañum arno ɗo joni on noon kam asimi gila tomin certi faade ɗo ko wimi ko hankadi mi ronki deeje koɗo ko jam wona o wi ko yero nan to ko jurmide ɗum yero jonti ɗiɗi fof addata ko gayi yeeya totta julde ne waɗa dépasse ene ñammina guellay ɓen ɗon tan jonti ɗiɗi fof yero addoya gayi to Abdoul Samba letto men Abdoul Samba letto waɗi bone ko yurmuto yero wona yero wi ko gurdam mum to ɓuuri welde gurdam mum mbeta nanani ko kalmi ko ɗum kay dewi gurdam yero nani yeeya nani yeeya nayyi kono an baba aɗa andi somi faami wona yero waɗi de joni ko totowo yero nayyi o holno heɓata nayyi ɗo nayyi ɗi holno heɓirta ɗum nayyi ko nayyi ko nayyi desdal Abdoul Samba letto gila e gurdam yero yummum yero nayyi ɗi nan toon sa yi yero kay ne jogui hen doole so noddima omo adda komo andi yero ko hen jeeya mbete wona kanko ko mawɗo haade makko tottude yero yo nodde kono ɗum poyewade noon Abdoul Samba letto ko mamin nodde ɗum tan wiya ɗum loppet yoddarte joni koye makko baddata wona yero baddata ala yero kay jinmi ko heɓtude ɗum yero kay somi heɓtani bone mbaɗat yero mi heɓtat ɗum somi heɓtani bone mbaɗat joni de an andata hankadi no mbadduɗa nan ɗon yero dal ko mami heɓta ɗum mami heɓta ɗum ɗum ɗo ɗum jimi ɗo ɗum fayi ɗo moƴƴani ko haali ko moƴƴani walla nanani gayi ɗiɗi sa yeeyi aɗa heɓa 300 000 400 000 gadda e galle pukka hen jonti ɗiɗi aɗa ñama ɗum ɗo kono an est ce que kanko so yero yeeyi ala ko rokkatamo hen saabu an a haalnimo goho haalnimo ɗiɗi haalnimo tati ala on omo nunɗi on banggue noon omo nunɗi sa yi nayyi ɗi ɓooyi toon ha joni eɗi mbila ko nunɗal makko kono yero jagguirtake kelli faadu de ala yero hande hay entaɗo ɓuuri ɗum hakkille min gara wona kono yero anda haydara o nani yero waɗi rewɓe ɗiɗo kay hankkadi on kay diwi jagguirede hakkille on ka hayso ɓoccode ko ɓoccode joguide haaju asimi ɗum ɗo ko mami ummono ɗum de kadi wadde ummo hen laawol gongol dañama kadi ɓurgol musde e gonnugol ngol mbeɗen yaha jeere mi arna moƴƴi yalla ni parce que baba nanɗo o fuɗɗima tampinde mi ñawowo fuɗɗi e makko ha ɓurti docteur fo mi nawi ɗum mbimi baba
o fuɗɗima tampinde mi tampi ummin jooɗo naw tarorde yaltin tarorde addere nder suudu o monɗo tan docteur fof mi nayi mum an aranen mballa amen ha joni o samorani o monɗo ala fof mi nawani mo hay nokku hen kadi mi mi nayimo to docteur mi nayimo fof kono hay batte ɓe mbi ñaw ala e makko kanko ɓaade mi nayimo to docteur ɓe mbi ɓe paamani ko ñayi ko ɗum ala e makko i joni noon o monɗo tan hankkadi mboɗum umminama tan ɓeɗi lelno tan ɓeɗi lora min jimi ko ngara mballa ham nenoyom mi faami aɗa waɗa feere ngara mi tampi mi faami ayi ko yettimo ko wona gueɗe docteur wona gueɗe docteur wona gueɗe docteur ko gueɗe hollum ade bone mo waɗanno yimɓe ɓe o liggoɓe ɓe ubbana ɓeɓe ala ko waɗani kala bone tan waɗa e yimɓe horti dañde jaam wuro ha hawruno kala gandal bongal bamma nde mi haɗi jamma mi haɗi ñalawma o wi mayde ma waɗ kala gaddanɗo ɗum probléme hono wonma boni a faami mi faami he min liggoyaji arta e mum wonamo kala memete noon wonɓe ganda kala ko mbaɗɗa ɗumen e bonamde wurtoto ko e ma anani bamma jaranani immade Maroc mina arta Sénégal jaranani kam ɗum kono baba mi tampi no feewi mi tampi nene mi tampi min jimmo ko ngara mballa ham aɗa walla man nene mi wawa ar ƴettumi no moƴƴi mi haalanma mi wawa ar ayi sa waɗi ko boni artata ko ha jomum anani neɗɗo so andi yo andu ko moƴƴi waye bonande kala ko neɗɗo muftide ne nafoore ha heddi tikkere e bonande ala nafoore a faami mami ko kanko waɗi kanko Allah golli yo hokkin ɗum ɗo ndaara kala ko Allah tokki ɗum dana ƴetten joni jimmi famnudemo ko an hoorema a andi ɗum ɗon a wawi andu ɗum foof mi wawa ar tan après mbawa fammindemo hen kankone min goto mi wawa wurdudema ko dani nene wallay mi wawa arde ƴaaki ar wat feere tan ngara nene sa arani ɗum muƴata wat feere ngara sa wawi mballa ɗum ko bamma ala ko mbawmi haalde hen ko boni min kay ko ɗum wawa goppa mais min mi wawa ɓonnade faɗam o sa basumi kam mi wawa e kaɗanmomin e o hettakimi anani woppani baba galle woppani Masamba woppani Mademba mo kala ina jogui gandal mum gongal mi anda tan so ƴettingal ko gandal kalden gonga ɗum ko so alani gonga haala senade mi ƴettimi ala hen noon min kay mi faami fof kam hana kam haalama haala bamma koto noddi kam yo wayru wayrade hande ananima no mbaɗirta ɗum wallay bandela min mbaɗiranmi e sa nodditi kam an kam bomi ñallu bonema nene wona jamma kono baban tambide nene mi haalanma ko baba galle walla ekka ko goɗɗo o goɗɗo e kay yafno yoɓe tooñi ɓe yo yahi yafno yoɓe tooñi ɓe e kay hakke moƴƴani eyi a jarama hakke laɗat hakke moƴƴaji wallahi hakke moƴƴani nene wallahi hakke moƴƴani alɗon kam mo wani ɗanaki mo wani ɗanaki te kala ko neɗɗo waɗima ha teppere jomum eyi kay a jarama eyi so neɗɗo ni ɗum wona hokki keɓata ɗum waya kon neɗɗota ko ina sukuroɓe mbimani nder woɗe gandal gongal taki ɗum haɓɓi yoy ɗon eyi mi faami a jarama ko oppanoma kuccutata konna eyi a jarama nenen noon ko haalal fof gonga kanko yoɗanno ara o fammino babam wonde mo waɗanno fewani kabaru jam ha jondi koko yero ko tan an kam ayi
ayina ɗum wayni fuɗɗima musde kadi ko dogannomi hen ko ari wona nan ara kam ko ari wona yiyara no woniri galle gellay wallahi en jiyeno fo en ji ala en fo majjo wonka nanani hen kadi gonka makko toon hande o saaha yero nan adda nayi ɗi tan ne yeeya jonte ɗiɗi fof omo yeeya gay ɗiɗi walla ngayre ñale omon yeeya tew wontirat tan capanɗe 6 ujunere kadi hara yi so addi o tottat kadi ko juulde joom suudu gellay aɗa andi gellay ko bawaɗo jonte ɗiɗi o yeeyata so addi capanɗe 6 ujunere so 7 o totti juulde o daña jaam seeɗa e galle he so heddima hen kadi balɗe 5 juulde waɗam parvenir o addoya kadi o yeeya lebbi ɗiɗi daale balɗe 12 mi anda 13 ko woni ɗon ko omo yara gay jeetate bone kolce jeetate o yeeyi ɗi gasi ɗon fayi joni an kam holko saabi ɗum ɗon ɗum noon dogannomi hen kanko aɗa andi Abdoul Samba Letto nayi ɗi koɗi desdal ko kolcon yummakko joguino seeɗa dilay gurdam mum nawi toon nayi ɗi resdi Abdoul Samba Letto ko kellipaɗo noon kankone omo reeni min nene sa yi mi daɗi mboɗa reena wonko saabi ndenmi sa yi kadi yero joguima hen cuusal e doole so noddimo tan ara tawne weeɓi ko konngol woni ɗon ko gila yimmiraɗo winomo nayi ɗi yo gon toon bamum yeranan ɗo nayi ɗi goni koye juuɗe mum e juuɗe yero noon so mawni kala ko sohli wadde hen yo waɗe Abdoul ngol konngol ne toppiri ɗum minne mi ittani ngol konngol yera ko ɗanni ko fof nayi ɗi ne kisi sa yi min mboɗo wawno change gaynako kono ko ɗum haɗimi change gila o arti tan no fuɗɗi yeeyde wonno wayanno poɗɗa ko change gaynako joni noon aɗa andi ko woni bawa mawnam julde argayi yi haaju kay annene so are neɗɗo tan noddat ɗum min nde wonno min mi anda hono ɗum min kam min mi anda gorama homo itta ɗum mata ko Ablaye min mi arata mi taw goro kay ittama tan yeehi hallay inde ɓeɗi jakani gore manda guitto goro ko Ablaye ɗum kay ñakkata e Ablaye ngel ɗo min mi fawa tan ngel ara ngel ƴetta haali ɓiyode awwa wona an jibinani eyyi joni de jibinani ko kam joni wonko cohlirmami bisimilla saabu miijam ngo wonko ferimi ɗo joni holliri ham eɗen poti yewtude e caɗele ɗe jiimi ɗe min caɗele min wonko jiimi ɗo ko ɗum caɗele jibine wadde yaawe holko woniri ɗum caɗele yero gayɗi o yeeyata 300.000 taw haɗata tan ko ganduɗa koye balɗe mbere wawa waɗede kam ha woni ya lebbi 6 kam ƴeewen wadde tan économisation seeɗa saabu gurdam kala ko jiiɗa hen ko économisation enen gurten ko gurdam débrouillé wonno mbirten eɗen mbaɗa saabu en jii ne muusa wona joni noon an taade ɗum fof an aɗa ɓuuri hunƴude e on banggue jinnomi ko mbawen wallodirde e on saaha yero ko waɗat ko wasa waɗde ɗum a pari ha mbimi sa pari mi pari an ka hasidi koye baba galle e ɓe meeɗa wiidem noon kono dehma mi wiye noon e ko gonmi ha sidde ande ko gonɗa ɗo e galle he ko fof yerane yeeye gay mun ne addinami ko fof nde wayma no wareede ni tan ɓerde ma de hande fasa voilà mi sikkanno noon so yere yeeyi gay mun hokki kam kalis hokki ko an gati so ko dépense galle mbaɗenmi noon koye région galle he mbaɗenmi 300.000 yero yeeyeto wawa wadde lebbi 6 lewru wonata hen sah lebbi 6 ha eyyi
ala lewru timmata sa lebi jeego Allah wotanaari kan yero ko enen poti wallude ɗum hannde ndiɗo jawdi diw jogii ɗo ndi sen mbi tan eɗen gacci ombo waɗirno waɗirta ni ko bone fayi o yeyat jawkal makko haa laaɓa yo gas yo kal gasa jooɗo aɗa andi juuɗe heeɓi dande ruttade woodani taari ko ni ɗum yaari te so ɗum ɗo dartinaga fayani ɗum moƴƴi ɗi gasat saabu ko juulde ko wannata ɗo yero ko juulde no wawi wadde ko ɓuri ɗum omo wawi wadde ko ɓuri ɗum julde kay gellay ko ɓittuɗo tan kanko jogui konngol joni galle noon taade yaari noon ko an jibini ɓiye ɗo yahno haaɗo arteteno foof ɗum ɗo foof mbiɗa wawi wiide ko ɓuri hen hewde fof ko an waɗi baaba moɗon saabu ay ɓiɗɗo riddetake ɓiɗɗo no wayi moƴƴo ko bonɗo fof ko ɓiɗɗo tan kono haɓere eyyi a haaɓe makko ha aduna fof andi a haaɓe makko heddi noon ko ɗayiɗo tan sa haaɓe mum tan yahat wona ko jinnoɗo yaade sa rewi ɗum wona dañi lawol ko ɗum kay joni noon taade heeɓi ɗo arat puntodirene makko ay hiccanke o ari ha damal galle ɗo min e makko gardi ala foof komin kaldani ɗa min jooɗe banta he amin jewtida ɗo e nder galle ɗo e nder galle he mbimi yo ar aɗan ɗo jooɗe dindere he o ara sa o wi ko arta saabu o ari ɗo arde debbo makko a riddiɓe a jandiliɓe a waɗiɓe ni a wattiɓe no mbaɗanmi yero ari ko waddini sabotage ari kene wiyami debbam faɗɗi wuuro maayka tan ɓola arde naatiri galle o waɗi tan komo wecce weddo koyɗo mo sara juuɗe ko cukago toon joni noon taade yettima ha ɗo feere wona juuɗo kono ne wahlite joni noon arat puntodirene makko ceen toon kaldene mabɓe ko poɗɗen haaldude mabɓe ko o arta e galle he debbo makko hurto o jooɗo ɗo ɗo Allah rewni en fof ndewen ɗon min de ko ɗum wonno hen miijam kono kay aɗa andi ndiɗo jawdi Yasin sinno komi pijirtuno mi itta junngo Abdou Samba Letta mi waɗa junngo goɗɗo wooda no mbaɗirimi joni noon ay juulde ala ko ronki wadde ngeeɗo yange o wino ko hawwa reero resta ɗum hande yo resta ɗum janggo eyyi tan ha ɓoyranoma ko woni Côte d'Ivoire ko jamma e ñalawma min e makko Dakar ko garmi gara jamma e ñalawma koye téléphone aji min goni sa yi o jaaɓi ko min hulɓin mbimam ay hawwa sa accani yoɗo resta ɗum ko ɓuuri sasama yanane woyde saabu yaran wawi finde subaka goto waɗa ferguitamo daña wona ko ɗum ko nden nde o jaaɓi kono ha ɗo min battinto haaldude koko calinoɗo so wona ɗum a sikki kanko kay jamnimo ko jawdi ndi mataw wona goɗɗo joni noon taade wayi noon mbaɗen feere jehen kaldene mabɓe jewtida e ɓiye haala ɓurata haala o arta ɗo e galle he kono onon kay Yasin onon kay oɗon gandi ndiɗo jawdi kam gila yimmiraɗo sanki sa yi jawdi ndi foti no fotiri ni sa yi kadi jawdi ndi wawi maade ko maka ɗo ko kala hirande Abdou Samba Letta to noddi kam mi yeehi mi ƴewrima min palto hen feccet faya e maade kuɓeje ɗe tati ko hen maha nde nana suwa kuulede woni nayaɓere nde ɗo nana e fondement suwa to hay ummade ɗum foof ko pour tan yero janggo e jaam par ce que ɗayiɗo no wawi jibinde ɓiɗɗo degluɗo so dañi sukaɓe daña ɗo goni taw o tampani wona ayi Allah waɗi kadi o woni joom rewɓe heewɓe baba rewɓe heewɓe noon yahata cuuɗi no ko goɗi ñawi ene jibina ko selli so Allah waɗi jaam so tawi ñawgu hecci bandum hande hay so ala haydara kam taw kam jogui ɗo woni kanko e ɓesgu makko ko ɗum tan jiɗɗen hen enen foof so gasi no mbatten jooɗɗen mbaɗen mata debrouiller dépassement timmi an mata an dépassement timmi timmani kay an meɗi hokkiti ko woni uju temedde jeegom e ñalawma an less mi waɗani less gonɗen ko a yiya noon baaba galle aɗani yawo kam komi dogɗoma tan ha tampumi guila mariage o fuɗɗaki ha ari ha gasi mboɗo mi dogma tan noon kala ñande nayi jeccitmami minima noon musane galle ala joni heɗonno hami gayno haalde yero ko foti addude ko waɗan ɗum ɗo e galle kalde kalis o gasi mi wiyamo yo addu 300 000 goɗɗo so 300 000 o gasi yomi addu 400 000 goɗɗo ko kanko de siɓiyam noon mi yiloyahimo abbahimo woto ƴeew gallode ƴeew wonɓe yimɓe woɓɓe kaaloɓe caggal wuruɓe mi wonda ha neɗɗo goɗɗo min o gondani ko joni gallam so yaltiɗo en o fottiɗo e neɗɗo tan ma wimo an ɓocco nden ya acci galle bamum waɗoye galleji babiraɓe janami haaju makko min so neɗɗo fotteyam tan ɗum mami hersuni ma wiye an de poɗirɗa yeero saabu jawkal mum kala haaju ma te kadi a majjani ko jawdi donnu lijjitani ɗum min haajam ala hen te mboɗo haalanma gueɗel gotel ñande tan nantumi mbiɗa yeero hoto yeey kalis ni adda ɗo e galle he nattan wonde hakkundema yeero de wonata ko hakkundema ma par ce que min aɗa andimi très bien ala min wona jahowo mbiɗa wiya yeero yo wiide kono jimmi ko hakkude men enen
mbawen waddude négociation mbiɗa andi an ɓerde mani moƴƴi ka laaɓɗo rewi anani ka joom jurum teero kadi an somi haalnima tan argayi ɗum koye defoyde bottari baba galle hoto tardinam an ka haasi tan ɗum tan joɗoɗa ɗo hennam an noon ko jimami wiide kalis aran ɗo hande aran ɗo janggo ñande mbaɗɗa feere hay yero natti adduɗo kalis o ma addu an ko ɓuuri 300 mille galle he ko muñen mami ko ma mbittu ɗum haɗum laaɓa aran tan mbaɗen daw mi teke mimi adda hunde gadda hunde o adda hunde yimɓe mbawa wallodirde anani julde an mi haalat tan aɗa ɗum ndene ko wona haydara de ko ñarsinantuma am ɗo ko ɗum ɗo tan de ko yen ballodir kono hay debbo de ko moƴƴo de koma nanana joom galle mum de ene hersini dal min mi yalta e wuuri he tan wiye ɓeɗo ndewri koye yaro koye jawkal mum te kadi Allah moni ceennumi wona ɗum mbaɗiri mami dañ yimɓe ɓe jawwomi sababude kalɗo jawkal te ala ko jogori fawdimi ɗum so wona an fata poɗo walla mi moƴƴe yon jooɗo min jooɗo anda jooɗo tan kadi jeew hen gila bone mbadde gaw yawiyam asmi tan kadi de juwam heeɓi dande rustade woodani mbima so guppo ani ɗum kay juuɗe muɗum woni hono ko neɗɗo ma ko neɗɗo hono ɓocconde ma nde yero baba ɗen wi noon wala buddu kemi heɓɓito hunde nde wona nani kadi o yeeyi ɗiɗi goɗɗi kadi nayi ɗiɗi goɗɗi joni ko gaynako heddora o suwa yeyde gaynako e hoore mum yeeya ɗo no fayi so yeeyani wuuro ngo gaynako hoɗi ngo kay saabu nayi ɗi jogori ko gas wona wimam ya ummono oɗo moftuɗo nayyi o jaaha to muɗum kalda e mum dari ko nawa toon mawɓe ciñodiron ala on ala caɗele ala caɗele de wadde ay Abdoul Samba Letto ko nunɗo aynaɓe so mbayino makko ma moƴƴu saabu sa yi jawdi wili ko nunɗal makko kono so wona ɗum ananan ndungu fof ndungu welani ni mi meeɗa nande makko kono an baba aɗa nana Dembayal Dembayal fowru aɗa nana Dembayal fowru yero woni Dembayal ala yero kay ɓuuri Dembayal mamo rewe tan ha gasna joni noon ko heɓɓirade ɗum woodi gila jawdi ndi bonde saabu ko jiimi ko wona galle gellay ni o wone ɓamtude o wone ɓamtude ko juulde e famille mumen joom suudu gella en ko yeeyi fof kañum o totta joni noon haade yam ƴettude hen haydara yero ko joom galle so wuurade kam kankam o diwi ɗon aɗa andi kam fuurankoɓe kam saɗa waɗa deuxiéme femme ko gonga ko galle aɗa wawi waɗoyde galle ese kono so dambourde yonti poɗɗa ko artude kono caggal ko haare wonno te yero ko yiɗi ko somi woppidimo tan e hakkille makko ko ɗum o waɗa wonde toon omo noosa jawdi ndi omo noosa ɗum noon so woppama jawdi ndi gasat hade mum gasde noon ɓe mbi seɓɓirade teɓɓirade heɓɓirade ne heeƴa ɗon joni noon ko feere wotere woodi min yero so yiɗini o wona toon duuɓi sappo so wona to ma an tan jurmimi hen noon an kam mboɗo yurmima hen joom galle ma tan ɗo e wuuro lebbi ɗiɗi nan to tan arani ɗo
mboɗo yurmima e on banggue kono so lutteyam so yara so yiiɗi maaya tan kono caggal jawdi ndi gila yummum yero yeehi ha joni kene abbo e duuɓi hande 12 mboɗo reeni mboɗo toppiti mboɗo mahanamo hen galleji mboɗomo waɗanamo hen fof o yiyani ɗum fof o yii tan ko duppude jawdi ndi médiatement gasa ɗum noon haade ɗum wadde jinmi ko Yasine ari ma wallam min puntamo haw artuɗo e galle kadi wona haw artu o addortu debbo makko par ce que debbo o so heddima tan ɓuuri bonde par ce que mo wattu nokkuɗo ɗo omo yippoya toon no waɗata jawdi ndi ni hay ɗo mo wattu nokkuɗo ɗo omo yippoya toon joni noon feere wotere woodi mi yiya Yasine wallami hankadi kay wallami hay galle Sara ɓe maɓe ballami maɓe janta hen hay so jenuyo kam maɓe garde makko kam ɓe mbiyata ɓe maɓe ballam ɓe janta hen mi artira yara ɗo e galle he mo addor debbo gonon ɗo mbeɗa sikki ko ɗum mbatten de amma ɗum jawdi ndi gasa baw ko yaro ko koko wonti ɓornugal ñiiw aɗa andi min so wonti to banggam min mi tampani e gueɗe yero mi andani e yero kadi so yiiɗi o wona toon duuɓi temedere ɗum annanimi aɗon holko saɗimi hen kay holko tampintami hen ko hakkude mon an e makko nde woni omon toon aɗa nana subaka kala omon e jaam omo selli somo wuuri maw artu ha ɗo somo ñawini ko garta o ha ɗo leeli ko ɗo o faati eyyi gueɗel gotel woodi kay ko ndiɗo jawdi ndi o rewi o jogori hoosde tan ha laaɓa e dow karawal o wasnoro enen fof o waɗa julde galo an a waɗi gurdam ma ko mbaɗanɗa e gurdam ma hankadi an jawdi waye ma kono suppu tekere ni 300 000 jonti ɗiɗi gelle kanko o ɗum neɗi wadde est ce que jawdi ndi omo andi no arduno o anda har sinno jawdi ndi ko bafed arduno wona no waɗata ni o waɗata eyyi joni kam